familles, 1000 problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami, hey hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh oh, ili. On depo, ada urangurda musdam derkale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie. Dépasse the money. Sofia, ay be, min jiɗan sax yomi yonta. Hay goto maɓɓe arani. Ƴeew woni ko kaso dow. Wona jeew, wona jeenaɗo. Hay gotol ɓe garani. Joni non mbatten. Haccitu. Beren ya. Min jewtit. Debbo moƴƴo ka debbo tinniɗo ka Abdourahmane ko haalɗo ko fotani woyno dem kadi il faut paama kanko ummi koye caɗele neɗɗo so ummima caɗele ni wayata comme no mbarodini ɗum fotani woyno dem. Sofia holko mbaɗmi Abdourahmane sako mo ustami nder yimɓe ha Sofia Abdourahmane no ustami nder yimɓe ɗum no rokka mo plaisir te Sofia min komi dimo te dimo yiɗa ustede gondumi ɗon hankoye fasiraɓam Abdourahmane e han ustami nder yimɓe min jeew wallahi ka lahu gonga ka dimo ka debbo ka moƴƴo ka muñƴo muñal ngal muñƴa hanki ngal jimmi ko muña ɗum ha joni nartira hakkille ma. Sofia hanki no nanmi Abdourahmane koko yaltata ñallumi ko fewnude suudam ɗo mbiɗa sikka so ari ko gaaw fayay suudam gaaw waalata no Abdourahmane arti nde suudu Amina o fay te Amina ala to nen Abdourahmane walli toon e hoore mum so damal ngal dilli tan mi Abdourahmane nanaɗo noon mbaldumi ha weeti mi ɗanaki a sikki ɗum no yooɗi. Alhamdulillahi rabbil alamin noon caggal Allah artirima hande nder galle he Abdourahmane toon noon kam ko ɗum suudu worɓe ganda Abdourahmane ɓeyde waɗ joom ganda kala neɗɗo mawɗo mo nanɗa ɗo hande nder leydi he wallahi rewi toon wadde ɗum ɗo ɗum wona gueɗe bonɗe wona saysayagal nawat toon neɗɗo wona wasde won neɗɗo kellifaɗo nawat toon neɗɗo ko fodde toon yaa e Allah hoddirande ɗum yahade toon mbeɗa min gaccenoma hakke no feewi noon nde tawno min gari toon kono min mbayri ƴewtoyadema wallahi Abdourahmane ñane min batten to toon ara de min jaltinde mi goymi ha adunam boyni mi goymi ha liɓrimi Amadou o soodi mbuus ndiyam jurte dowam nam ɗo mi boyni andi woni bukare haala ma tan mbasa ɗum neɗɗo mawɗo yo haalata gonga noon min peerim ɗo yaɗa woyi gotol ñande fatma lappat maɗo kiiruji an mawɗo haalata gonga Abdourahmane min hay hande min mbiɗe telle damal he min naati wallahi mi jaggu ɓeggu ɓerdam tan kono ɓerdam nde koko boni a yiyani hano were ma nden ɓoltori ƴewtan ɗe gañaɗe ɗe caɗatɓe noppi ma ɗi fof nani gonti koɓji Abdourahmane wadde toon kam ɗum ala gafle a aflatano kono mbaɗa yin afla ni nden jeeɗa kala ko fof ko gonga kono ka Abdourahmane añanim nde wayno ko seyɗan walta wonko waɗa hakkude mum
hay seyɗani goto min cikkanomi ko liggey kono koye belenteje makko tan woni min jew kala ko fof ko gonga accu bujji ma ɗi poftoɗa min mbeɗen yaha mi accuma anane anande Mais Aliou, moi je t'appelle, tu prends pas ton téléphone. Il y a quoi même? Moi là, quand je suis mal, je dis que tu téléphone ma. Ah, mais tu m'as hangilé un qui a jumbrun qui faut help them. Ah, on nani? Nero ka so fini ga no du yumun wala wado yumun vocal mimi nyaagani ma haydar men ndiko métier jangantaro so mi itam no dumaron wona ko men nyaag ma sa wala ton haydar yetula ko jikku ba ma de oro vocal na sa hedan wala sum tay ma hanum ko laade ero ka yow no yumun no dum almi jeedi Fatima ko kalta ko ko ɗum e aliou sabu ɗum vocal so bar fo mi noddamo ɗum ki heɓdemo o ƴettata appel amo sa mon ko ƴowri no woori toon Fatima o ko cukalel resnu ɗum Allah accuɗiɗo haalullaji woddu kadi subahana neɗɗo so waɗima vocal ke mata ma heeɗo joƴina mi o joƴinat tan kono Fatima ko jaltuɗa ɗo e galle he ko gallo wi ko kulus an finde men yima tan ne usta stress mani mbiya to gonnomtode ko jamɓolo wonno ene welino welano hoore mum ɗo welani i nden ɗon tan an kay no ñanom de no goni ɗon ɗo onone bukati min ndi ko ɗo bukal no waɗa vaye wiyene yani bikkitoɗo hannom no nguulɗon ɗo e caggalam ha Fatima min jiɗɗa waɗi penogal miranima penogal jiɗum ko andude ko wonno mine makko Allah waddi hen on ko jiyata bukati ne waratama susa haalde a fiyade guitel ma tan jooɗo daron on cusa haalde de abdourahmane min de ko kalanmi hen woni alhamdulillahi rabbil alamina yalti kaso o kono noon a tooñi amen toñangue ɓalewi noon kam kayti saabu kam di jaltande kam haɗa amen wawno ndu téléphone mbasa ni yettoro galle saabu an haɗa andi kala cokaɗo e kaso so naati galle lootaki yimɓeɓe kam fof heɓe mbawi sokoye te meɗa ndi bon mi anda ko haasidagal mi anda ko yo min coki walla te an haɗa amen wawno ndu téléphone min nawma gueeƴi lotɗa ha laaɓa min mbaɗama leɗɗe min tojol bone gonɗo toon saabu kaso kam haɗa andi ko seytane e boneji fof nani nder kaso gueɗe ɓurɗe fof luuɓ nani nder kaso saka ɗo leltonɗa tan nata negal jokko enɗam yoɗnat konngol noon jafoɗa heddi kono o janɗa ko noon koye famille bon meɗen noon min komi responsable en saabu min ƴamanoynima Amina jagguiɗa Amina arani Huray arani ɓe ƴeewani ɓe noddani te tout le temps nomi haalnat noon ɗum ɗo min guilguen Amina naati o galle gandum ko bon te tawɗa ɗum a bonde he saabu ɗo tabal ma hewanno teɓ hoɗo pomuji ma e bananuji ma hande a haccay kay tawi normal ɗo kasi tonɗa hayso miɗo banan yilma tan mbiɗa joɗɗin woni nana ene yaltina ene waɗa ko wela ene yaha ne arta ene fiya ɗo ene diwa ɗo ene denko ɗo par ce que wiya ko mimi yeeyi ɗum tan namdude mabɓe namdiranima ko ɗum Fatima min tinani so tawi wonko waɗi min tinani mata ko ɗani Fatima arti hakkille ma a artade no gonoɗa ɗo e galle aɗa wadde ɗo ɗon woni mi waɗama defante ha weela ɗo kala mbiɗo no piimi haala ha mbiyama hunde foof mi an on ko jitta bukal ne waɗa susa haalde Fatima hayso tawi o waɗino mi haalantama par ce que mbiɗa anduma très bien ƴetta ɗo bukari nanna ɗum nder suttaɗo ƴetta carvas aɗa fiya ɗum mi watta ɗum min woni penoma mi watta ɗum de ɗo piyamom carvas mbiɗa anduma Fatima bukari jiyata oɗo no wayni ko mimi tan woni Allah mo ko ɗo e galle so mi yalti tan ko wela fof ko ɗum waɗata ɗo ko ɗum tawi mbiɗa namduma wona haydara te bukari mo jiyata ɗo ne waɗi febre rewɓe buttuɓe borom doteje mawɗe bukkali ko ɗum itti hakkille mum doteje mawɗe ɗum tan o yiiɗi min mi ɓeele wolɓe kon komi faman ɗum Sofia min mi sikki kamɓe soɓe jii doteje mawɗe ɓe ñamoɗo ɗum mi anda mi sikki ɓeele wolɓe koɓe rafami de Allah ne seedi wona cahan mi anda fof koɓe mbaddat ɗe dote ha si e certain noon jongo ma ko ɗo ɓe mbaɗata vaye vie ɓe jaaɓe garta kamɓe ɗiɗo ɓe Fatima wurtoñ min so tawi ɓe jaltidi walla ɓe jewtidi mi tinani walta komi ɗani noon Fatima woto wat a susa haalde kay andi nde an fof no jingande kam caggalam de a fof no jingande caggalam fof jingande yeesam ɗum mami tampude e mani Allah tan andi mais Allah ko moƴƴo ha yesso ko lawol mi wantana min e bukari somin pawi to ndiyam ala tan
ma koyɗe coppe ha moƴƴa o fuɗo darade noon dande moƴƴo kadi ma accu kaɗo haalnom gokka moƴƴi ay jufɗande a jaɓani hay walo e suudu jeew jaɗa lilɗa ga hakke onon som fawdire ma billahi ay ngol sa ruttim kaso ko toon mayta gona toon ha ɓoyɗi mbaratma min gubboy ma ɗum no rento mbatta ko hakke moƴƴani an gilnani yimɓe gari jooɗi min a kaldama an Abdourahmane kula Allah kam jabaɗa ɗumen Amadou ay Abdourahmane yalti kaso o kono kaso suwa yalto mum Amadou omo jehen wat jehen tawde hatte kam neɗɗo naw katterde hattoyo joɗi an kam aɗa seeɗi optan ñamɗo kono an aɗa wonde hakkille ma est ce que aduna ƴeew ɗiɗon nayyi ko nayi baabo amen ɗi nayi min tan e Bukari miñam doganno e hiiɗe jamma e ñalama ɓe min jiidi baaba meeɗa ar meeɗa ƴeew ha baabo amen maaya tan ɓe minen fof potiki ronat te kamɓe goto maɓɓe fof woni jooɗi e biro mum meeɗa ƴeew nayi meeɗa jamno meeɗa waɗ hay hunde tampere amen fotano tan wiya hande yo peccugol ngol fot ɗum de hayso tawi ko islam wi noon min kam hakkillam jaɓani ɗum jomiraɗo hay sat kam feewi laakara noon ɗiɗo nayi ɗi mbawani yaaro mi feccat ɗe hakkude feccere wotere nde mi resdani Boubacar jiggo soɓe ngari ɓe tawa ɗo kolcoñ seeɗa so min doni ha min pari mi ƴeewon mbanmi ɗiɗi ndesdiri noon soccu a laaɓani par ce que hay min nden komin soccu kole maɗeɗa haalaji hande noon ko hande yon tan min soccu a laaɓa Fatmata meeɗi jamanu ɓooyɗo goral gotal joom suudu mum wasi sellu joni noon rowndi ɗum heɓe jaaha en nawa ɗum hôpital ɓe gari tan haɓe ɓaydi damal hôpital ngal tan ɓe nani coow gulali rewɓe aye gam uwe coow o heewi tan debbo wi ɗum an kam mbaɗɗa kewi ɗo ɓe namni tan wiya mawɗo hôpital o de sanki debbo wi an kam waɗi garen koten wadde ɗo kam leɗɗe gonnoɗe ɗo gasi wi an toujours ko an addat débat uji an kay an tan andi foof mi heɗo Fatmata ɗe gueyi kam an kam ngal guiyal kam ɓuuri maw yo socculan mami ittu ngal de kam ɓooyi ga a yimantama hande kadi a weltima de mi weltima kay mi yimanam kam ɓeeɗo welta caya wuyoy han bandam han ka bela dawi Sofia billahi comcam ɗi fof nani tunwi jowi toon wallam saabi Allah guppanami ɗi comci par ce que joni hayko jaltirmi mi yaha e nder bandam en mi natti heeɓ mi yaha bitik ɗo mi soodo sabunde e omo e orde sawi ɗum adde guppanami ɗi aɗa ko jimmi andindema mi wuppananima sa sohli wuppanede ya yob guppanda walla ƴeewa goɗɗo guppandema Sofia an pourquoi a wuppanta kam Sofia min ka an tan wuppanatnoomi comcam gandama wona an yo wele ndam bandam han ka bela day wele ndam bandam han ka bela way ha wiye machallah ha ɓinguel nenam weltima no fewi on jimiri cosan ay wallahi Masha o jimmi mallorɗi wiyete jimmi mallorɗi caya wuyoy han bandam han ka bela day yo wele ndam bandam han ka bela day machallah wele ndam bandam ɗo ko bela day ɗum ɗo koye jimmi men mallorɗi jeeya wallahi gene wiɗi hawma neɗɗo noon so yiiɗi yimine ɗum no resata wona lamma tan e galle e jenene ha ne yimine ha nena musique aji dane ni debbo neɗɗo yima debbo mum ni o yo babam min nde komin mbaɗi ɓe ɗum médité min yimina neɗɗo noon ko mbaɗɗa médité fof a yimine Poular ne heewide mallo ko kulol jaabir ko toñowo ay neɗɗo desaɗo yo jooɗo rek jonde desaɗo mo resa ho mbasa lijjidde ɗum
so yiɗa ɗum ɓe jooɗo galleji mum wonani taw minen e gallaɓe wiyene waɗa minen commande minen jeeyi ɗum ɗo ko ɗum Allah hokki min c'est pour nous nous on n'a pas allé chercher ça au dehors on a mérité ça wallahi tawi ɗum tan a yettol galleji mum neɗɗo noon so yeehi ha duusi jomajo ha galle mum so jomajo seera rewe makko wonani waɗa 20 nder galle jene mbiɗa waɗa ɗum commande ɗum ça peut pas aller yadata neɗɗo de sere res foti resa ko yimɓe mais wona ñaguji hay goto anda so gummi aduna aɗa adda ɗumen ɗo wej karɗo fof sonto te hay dara haw mbawi a jooɗata mumen ha porte mumen jalta mbara ɗum taw ko gaynuno ni ko ni tan Allah hokki minen min ngara ɓandu minen min wona poids lourd Amadou mi wuppananima an Amadou an mane pamata tan an fof ma ko harminim tekke ma ko karminim hay sawrugol ma ko harminim an mane jaɓata ɗum mimi wa hodde tan e wadde mi expliqué pourquoi met ɗum jaɓa pourquoi Sofia pourquoi on wima min harminima on wima noon wona min wima noon ko diine haalanma gonga ma taw diineji mon youtube ɗi diineji mon kesi ɗiɗi gaddi ɗon e koye mon mais Sofia hettunomi tan Sofia ayi hay Allah ina yaafo a faami harimi onon jiɗmi miguel pawama less min komi gorko ma komi bande gorko a faami ɗum waɗɗum e hoore ma weeɓat jiɗirɗani weeɓatde harmini tan mi woppa te min sa déjà min on waɗam découragé hande ko sinam adduno kam ɗo mboɗo jegga tam kono o garwala mo jimi ɗo heƴani ɗo par ce que mi jooɗo jommu fi ɗum ha porte muɗum jal yo les jaloux vont maigrir nous on a pour nous va chercher pour toi c'est ça on a dit ko minen gallami wonno komin mbaɗa fof ko ɗum min mbaɗat va chercher mari c'est ça on t'a dit célibataire là regarde-moi sa vilaine là t'as même pas honte même tu viens chez nous là-bas tu viens nous commander oh lawdi koydam nde wayi pas besoin de parler wallahi o dañi sas billahi so han kininoma ɗo han ha jungo mum ngo memma ha mbaɗmi cowti wallahi nden ma o andumi o yi dañ ceinture noir 78 wallahi billahi o hangaka wallahi o hangaka tagi ɗum ko ummo yeehi ha yesso ko lawol o gallami komi mbeɗa fof ko ɗum mba nene so yiɗa ɗum yaftal bowal wona ummo galle joni alan wiyno ko waɗa minen commande ɗo e gallami ici c'est chez nous kala mo yiɗa koyɗe mum ne socce tan ko noɓani non ya rokken suturu rek amin ya rabbi ya laaɓi mi fawani hay less goto ko diine haalanma gonga mi haltanma ɗum raw gongol aɗa ko jimmi wiide wonma dartinam ɗo haalnam haali guppol karman ɗum pourquoi ɗum mi régla ɗum noon billahi mi woppirta ɗum ni pourquoi an hoddama han tan Sofia ɓe hakkude amen harmi wutte harmi tuuba on mi yeeɗi yittan hay guppol wiya harmi hoɗo waɗi ɗum hoɗo Sofia fawi ɗum mi jaɓata ɗum il faut mi régla ɗum hay salminan ko kadi hay so wimi jam walmiya ko kadi pourquoi so woppanam jom a meeɗi yitan neɗɗo wiya tan hay joom jon neɗɗo koko harmani ɗum an kam o diini kam mataw comme kes poul ɗum mi réglan ɗum billahi mi réglan ɗum tout Fatimata wallahi mi yewama ɗo keeci ma mbar diftungo weeli weli kay machallah min nani wi aɗa jahɗa toon ha ɓorinɗa wottima cuupol ma to goreji ummino takki boy fof ñalle sukkude ma en limƴindo ina namno nimar ma Allah sidi mbara tottani toon hay goto nimar mi tottani goto mi defino hokkude ɓe min mbimi jarani cam ɓinguel dimel ñaaƴi yeeɓe mbeɗa hoolima wallahi min kay bukani mi famani min no jaltam gal ɗo nde mbiɗa yahani ɗo goppimi jongo ma no gattam kadi ɗo tawti mo i kanko mo rewno seera ma buftimo bowal i kanko fatat wadde jongomo nane galle ha juuɗe bugal anda jongo ma nane galle har mijam yeeɗi bugal jongo ma ko waɗa ɗo e galle min kay tin e boni ɗo ha juuɗe iyo mon ɗo kay bugal ganmi ko famɗi hoojo ha o kanko ne iya o kanko rewi neɗɗo jomum seerama yalti galle yaltude wawi mbeɗa ya jooɗe nder galle ɗum ne woodi ni ala min kam mi fawani ɗum yitere mi nanani hen haala ala fof ɗo nayi mi dilli mum wadde o kam yaltata suudu jommani wasa yaltude suudu mi tinani ɗum bukal an c'est sûr an no janom de yaltan bawon mbiɗa anda ko kewiɗo e galle a yaltan suudu jaarato hay goto natata ɗo suulame kadi har mijam jeeɗiɗi hay goto natani ɗo tawi won min kay min tan woni ɗo mbeɗa loro mi ñamani mi yarani mija dema tan ɗo tan leelima a yiyani leeso ngo minute aji 5 fof fiɗɗan kadi fewnirta jom min noon haɗata gulgulam o galle hande ala ko jeeni sabu min joni cuum cam nani tunwi ha mbeɗa wawi kangal
te min cikkami som jam so tunmi ko Sofia foti nguppan min kawri min Sofia walla nguppanam ɗi comcim daño jaarume bandam en halli Sofia jaabimi ha o wi guppol hakkude amen harmi min komi karmo wadde kay Sofia joni tawi ɗum fof ko harmi kay wadde hay galle o koko harmani yo yaltu galle o hol jalto galle Sofia ko waɗat ɗo ɓayri koko harmi ko waɗata haram yo ya o ko Amadou woni ɗo eyyi Sofia mbiɗa yaltu galle o yo yaltu kay yo ya tawi koko harmi o wi min komi karmo cum jam karmo guppol ko harmi ko waɗat ɗo galle ono mi andanma komo donate te min ronata ɓayri ɗon komi donate ko waɗat ɗo an Amadou ko kalɗa koni tiiɗe ma tiiɗi kek janggo mi yaltini Sofia galle o janggo mi yaltini Sofia galle an kam mbaɗa sel an neɗ aranma addanma probléme ɓeyda ɗum probléme bugal ɗum ne sii wallahi an wasa yaltude bowal taw min mi luntimi caggal an tan mbasa yaltude e bugal woppuno mbaɗani de bugal mbiɗa ana yaltan gallo harme jam jeeɗi mbiɗa cikon amin moppire no ko wonno caggalam ɗo janom de ko wonno ɗo e galle kewino ɗo tawi wona min mbeɗa yeewa mi yiyani hay goto mi nanani hay goto min kay sa yamani ar mbeɗa wawno haɗa kam wawno nanto e laakar woppede suudu tan aɗa woni gorko an goto mi yaltata hay soɓe noddi kam bottari mbiyami haari saabu tawata ko ɓerdam welani bon mbeɗa meejama wallahi joni jongo ma andirani ɗum haydara harma kawon palsode ma o wiya har o waɗani jeesiɗe makko guel waɗi comme innocent fama ko jarayman jooɗi foftinam kawon paɗe sa tati parpaɗe so yimen kala ha jongo ma ti parpaɗe so woni goɗɗum paytina haala ka ñinon ko andude no goɗɗo ɗo e galle aɗa andini kam ɗum wona ni waɗante neɗɗo jani fof haala ko wawa walla ko hattanani mais so neɗɗo arema kay min kay so yi ummima garmi ma kay yo akam walla solution kono wona anni ɓeyda fitina haɗa wi yo yaltu galle ɗum kay wona haala Amadou sa andini ɗum gardata ko teyre jewtide kono an wi noon ni jeew mi dañi probléme ƴeew cum jam tunu ƴeew Sofia wayi hannde yontede wona e nder galle hay ƴeewdem jaɓata ƴeew Sofia ƴeewdem tan jaɓata te jeewmi haalam wona Abdourahmane arti en mbiyini yo Abdourahmane human Sofia Allah waɗi Abdourahmane nangga yalti joni toppite ɗum o human Sofia o seere mimi heɓta debbam mi naata aljanna eyi joni ko kalɗa ko gonga an aɗa andi Abdourahmane ɓooyan ko yalti koye kaso wonno joni goppenmi haw fofto ha ɓooya après kalinen fadma namdo men gandumi saabu Allah namdo men gandumi saabu aɗani min hakkude men no mbawmi ni nofdema no mbaɗa ni nofdemi no mbawmami ni yewnu mbeɗa andi hay an aɗa yewnimi joni a arti kay alhamdulillah jenggi lelɗen tan jewten jam dewten sise goɗɗo mo jiidani namdoɗami ɗo yimɓeji ɗi mi anda hon woni goɗe mi anda koɓe jahata mi anda koɓe gartat yi anni min kam saɗa namdomi namdo men gandumi kam aɗa andi mi anda hen ha yesso ko lawol yeram haydara moƴƴi joni mi wawi yahdemi taara yo yeya ya mi yaha mi ara lelɗe ya Rabi ƴeew woto haalnam ɗum an Rabi an ɓurɗoma bon ala e aduna Rabi an honno ñibonirta Aminata hapara o waɗa ɗe gueɗe coofɗe hapara jaada e mum joni noon laaɓi kam bonde Aminata koye ma ƴettinde onon ko on yimɓe bon yimɓe jasɓe on gona yimɓe wona dayde Abdourahmane dande Abdourahmane jahen ƴeewen kono woni mino min kay woni Abdourahmane wallahi kono billahi somi tawno Amina ko mayɗe nawatte wona neɗɗo guurɗo nawatte ko mayɗe nawatte on dañi sens ko heddi ko hen ko heddi ko hen mbimami Amina mi seeri ɗum mi harmani ɗum te kala ɗe guiɗe amen ɗe mbaddi nayyi ko mayɗe nawatte ganda ɗum Abdourahmane artir hakkille ma gonga tigui ko dañɗa ko ina muusi sokede lebbi poƴƴi ni jalta garta e galle ma tawa debbo ma ɓurnoɗa horsine ƴetti bagage mu yeehi wallahi ina muusi kono noon won dañɗo ɓuuri ɗum muusu Abdourahmane won mahɗo ɗo air plus ha yetti walani hen hay jamma goto bittel ɓet maayi walla ñawi ñaw mo gandanɗa hoore ma wawa hay yarnu hoore mum ndiyam
yetto Allah ay ɗon gonɗa han wona ko dow ko waɗɗima aɗa andi ko waɗɗima ɓuftoɗa ɓandu ma ndu ha laaɓa ɓornoɗa comci ma laaɓi ƴetta sujade ma e kurus ma juula imsinoɗa ñagaɗa Allah Allah fawtanma caɗele ɗe ɗum ɓuuri ko dow ko temi haalanma Allah fawat caɗele tan komi yi wallahi Allah fawat caɗele tan ko juul ɗum ko ɓertude Abdourahmane ka juulɗo artir hakkille ma fesse onon neɗɗo mo ƴeewa naafigoji yo jaggu on si neɗɗo mo ƴeewa yimɓe bonɓe yo jaggu on onon ɓurɗo on bon ala onon mi soke kaso on ngaray amina hoccuɗo bagage omo yaha jooɗon putti noon guite hoɗon ɗum ƴeewa goppa ɗum o yaha haɗen somi tawno ko ma dañete an noon an mawɗo an ɓuuri jas te an haɗani annani me ɗum ɗo pourquoi pas jooɗaɗa ƴeewa amina homo yaha goppira ɗum fof ƴetta bagage cuɗa ɗum fof ƴettam nawa pour tan ɗum hinon an Bokari an pourquoi an waɗ ɗum jaggu an pourquoi e jagguɓɗa ɗum an kono on gona yimɓe neɗɗo mo ƴeewa jasɓe ha remon taw yo jaggu on ɓurɗon jas ala fette dawaji ɓaleji hande aduna ko ɓurma ko muus ko banda fanma ɗum han ndara ɗon noon gonon ɗo e galle amina yalta ƴetta bagage fof yaha keɓa ɗon jooɗon mbanno wona onon onon on gona yimɓe on ngala ko calata ɗon mbaate cuwaru ma machallah weltare de ene wele trop a funtani ham ɗo kay nice kono mi haalanma Allah tagi fondaji ay ngala somi lel toon hami pari ko ndiyam ɓala jam ɓolam jarani ndiyam ɓala jam ɓolam voilà i ndiyam ɓolam kay moƴƴani moƴƴani kay ɗum tagi redam ndu wana kono baaji goni ga gur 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 mi gas tak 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 sayi kam e le tektekol ñuuñ an kay aljana somi leyɗi no arde tan tawnomi ka maayi ɓooyi genale kay tawno waktu keɓe ƴewno ɓe dorata galle o min muusiyam e jewɓe fof kamɓe parle mabɓe ɓe ganda hay batte kamɓe ɓe pinani ɓe paamani o kay alhamdulillah rabbil alamin nde garɗa mi mayino hami pari nena min jogui sehil makko goto o yiyata ko tengreji mbiɗa andi ko kersuɗo haalan ɗum ah bon ah mais min cikkanno gacci gasi hakkude amen par ce que kam no worni nene ma ko noon o wori nenam nene min yiiɗa har jogo gacci hakkude men kala ko cuhla haalno wona mais partenaji waɗi woni d'accord tawi ɗon wonno rewe dañ ɗon galle de eyyi mais galle o wona pour made bébé galle o a mahnan kam ɗum mi nanna hen nenam mais ɗum kay yewana ɗum yewan nen ma dañi gel Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami, one combino dami. Hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari oh oh tampere gili hoyni kam fasirabe nanjala